Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ismul isharati. Ceerno wi lam yuhadda ismul ishara. O waɗanaaka haddu. Walla lam yahudda Ibnu Malikin, waɗanaani haddu ismal isharati. Li annahu, sabi qiila wiya al mahsuru bil addi la yahtaju ila al haddi. Kala ko limra limoore wiya go'o, ɗiɗi, tati, ne annda no foti, jaraani waɗande haddu. Wa haddahu noon, o hokki mo haddu fi tashili bi qawlihi, toon o wi ko ma wudi ali musamman, kadi wa isharatan ilayhi. Faamide? O wi ko ɗum woni ishara. Ma wudi ali musamman wa isharatin ilayhi. Isharatin o ɓurmi faamde. Yo, bi dhali mufradin mudhakkarin ashir, bi dhi wa dhi ihtita alal untha iqtasir. O wi ashir joforo bi dha li mufradin mudhakkarin. Waqtasir raɓɓiɗinira alal untha dewel noon bi dhi e wa dhi e ti e ta. Ashir joforo bi dha. Yo, joom soro wi wa dha'i, wa dha'ihi e wa dha'uhu. Fof ene wiyana. Wo ruwiya habrirama bihima ɗiɗi fof. Qawluhu. Hadha uhu daftaru khayru daftari fi kaffi qarmin majidin musawwari. Hadha uhu daftaru khayru daftari fi kaffi qarmin majidin musawwari. Hadha uhu. Ɗum ɗo de ad daftaru. Aha. Aha. Khayru daftarin musawwarin fi kaffi qarmin majidin. O wi joforo dha li mufradin mudhakkarin aqilan kana aw ghayrahu. Waqtasir al untha bi dhi wa dhi. Wa dhihi wa dhihi. Wa tih. Wa tihi wa tihi wa dhatu. Ay, raɓɓiɗen ɗum alal untha e debbo al mufradati aqilatan kanat aw ghayraha. Wa dhani tani noon ko lil muthanna al murtafi'i, musanna daf'iɗo mbiyata ko dhani. Wa fi siwa raf'i, wa fi siwahu ay raf'i, udhkur dhayni tayni, haal ɗum tudi'il araba awin nuhata aw huma ma'an. Wa amma inna hadhani la sahirani fa mu'awwalun. Sabi inna ko a faami de, ko harfu tawkid wa nasbun tansibul ism wa tarful khabar. Hadhani ko ismu inna kono ardi lif fa mu'awwal. Wa ashir li jam'in mutlaqan, firti ko mudhakkaran aw mu'annathan aqilan aw ghayrahu. Jofor ɗum bi ula, ula ono maqsuran fi lughati Tamimin wa Qaysin wa Asadin. Mutlaqan o woni ko kalɓe. Wal maddu, aha. Wal maddu awla ɓuri hande fihi ɗo wonno ula min al qasri. Li annahu maddu o lughatul hijaziyina. Fa yubna hina idhin alal kasri. Omo hay kasra. Eyo, mulha wonno wa jayri e haqqan. Wa haula ka haula'i. Wa jayri e haqqan wa haula'i ka amti fil kasri wa fil bina'i. Fa yubna hina idhin al kasri. Wa qad yunawwanu qalilan. Wiye ula'i. Wa qad tushba'u ad-dammatu allati qabla al-lam. Wiye ula'u. Wa maji'uhu, arde mo kanko ula'i li ghayri al-uqala'i nadirun. Kono wona de. Ka qawli. Thumma al-manazila ba'da manzilatil liwa. Wal aisha ba'da ulaika al-ayyam. Thumma nyin al-manazila galleji ba'da manzilatil liwa. Wal aisha ba'da ulaika al-ayyam. Waladal bu'di, ɗo woɗɗugol. Bu'du onon zamanan aw makanan. Intiqabil kafi harfan, ko li mujarradil khitabi tan. Li anna asma al isharati la tudafu, walakin tatasarrafu tasarruf al kafi al ismiyati ghaliban. Mo fillito tasarrufa a kafi al ismiyati. No wiyata a faami, akramtuka, mbiya gorko dhalika. Akramtuki dhaliki. Akramtukum dhalikum. Akramtukunna dhalikunna. Fa dhalikunna le. Wa min ghayril ghalibi dhalika khayrun lakum. Faami. Wa rubbama stughniya anil mimi. Aha, no, bi ishba'i dhammati. Dhaliku, dhaliku. Ay. Taw ko dhalikum won. Ka qawlihi, "Wa innamal haliku thumma taliku, dhu hayratin daqat bihil masaliku, kayfa yakunu nawku illa dhaliku, illa dhaliku." O wi, a haal kaafu o duna laamin. Aha. Taw ala laam. Mutlaqan. Ɗum woni haal bil kaafi harfan duna laamin. Duna laamin ko mutlaqan ala lughati Tamim. Wifaqan lil farra. Mutlaqan firti ko haa adima haa adaaki fof. Mbasa wadde. So woɗɗi, a haalan tan kaafu o duna laamin. To lughatu Tamim. Zaaka tan. Aw ma'ahu, walla o wonda e laam. Ɗum ko mubalagha tan fil bu'di. Ɗum ko noon ko mubalagha fil bu'di. Ɗum noon ko wifaqan liman la yara tawassud. Biɗo tawassud ala ismul ishara. Eyi. Wasa wadde a faami de. Laam, walla wonda e laam. Amma biɗo tawassud ne woodi. Ala, on ko wona mubalagha tan fil bu'di, ko fil bu'di tan mbatta. Eyi. Elle ɓe anto munen za koko ɓatti, zaka ko mutawassit, zalika koko woɗɗi no, koko woɗɗi. Amma wiɓe ismu ishara wi ko martaba ɗiɗi ko za tan. So woɗɗi mbaɗa keef o, mbasa wadden laam. Eyi. Waɗgol hen keef o tan wasa wadden laam, ɗum ne wellita to lughatu Tamim. Ɓen ko keef o tan mbatta duna laamin mutlaqan. Faami. Aw ma'ahu. Woni mutlaqan haa so ko mubalagha fil bu'di kamɓe mbatta. Aw ma'ahu mubalaghatan fil bu'di, ɗum noon ko wifaqan liman la yara tawassud. Wa tashabu, kanko laam o, omo wonda haa at-tanbih, haa al-mujarrad, kathiran. Walla wa tashabu ne wonno haa ut-tanbih al-mujarradu, ismul ishara mujarradu o, omo wonda haa ut-tanbih kathiran. Za o mbiya hadha. Wal maqrunu bil kafi. Ɗum woni zaka, ne wiya ha zaka. Duna laami. Tawde ka wala laam. Maqrunu bil kafi duna laami, omo waɗa qalilan ka qawli. Ra'aytu bani ghabra la yunkirunani, wala ahlu hadha kat dirafil mumaddadi. Aha. Wa qawli, ya ma umaylahu ghizlanan shudna lana, man haulai ya kunna dallu wa sumru. Ya ma umaylah ghizlanan shudna lana, man haulai ya kunna. On ɗo. Yo, bismillah. Wallamu noon in qaddamta ha, sa addini lafzu ha o, laamu o mumtani'atun. Sa wi ha, ha zaka ni wiya, kono ha zalika wiyataake. Wallamu in qaddamta ha mumtani'atun indal kulli li karahatihim kathrata zawaid. Kat tasniyati kadi ko noon, on ne mutlaqan, foti ha adim walla ha adaaki fof. Hadani, hadani ka, e kat tasniyati mutlaqan, foti waɗi keef walla waɗaani fof. Foti ha adim walla ha adaaki fof. O wattaake e laamu. Haadani. Haadani ka. Kono haadani li ka wiyetaake. Musanna watta tan. Wal jam'i, jam'u kadi watta kon ɗon ko mamdudan. Ulaa'ika ne woodi. Haa'ulaa'i kadi ne woodi. Kono noon a faami de, ulaa'ika watta lam, ulaa'i li ka wiyetaake. Wal jam'i taw ko mamdudan, o wi la alaa hen maqsuran. Ɗo woni maqsur ɗon, ula ɗo, ne wiye ula li ka. Qaala, ulaa'ika qawmi lam yakunu ushabatan, wa hal ya'idu dillilu illa ulaalika. Wa bi huna. Wa ashir jooforo ila daanil makani bi huna, mujarradan min hattanbisi huna tan. Aw ha huna woni maqrunatan biha, nahu inna ha huna qa'idun. Wa sila bihi al-kafa fil bu'di, nahu hunaka, aw ha hunaka. Kanko ne watta laamode, ɗum so tawi in qaddamta. Aw bi thamma, ɗum woni wa biha, wa sila bihi al-kafa fil bu'di, aw fuhu bi thamma, aw hanna, aw bi hunalika ndikan, aw hinna. Bismillah. Wa sila bihi al-kafa fil bu'di, biha hunaka, aw ha hunaka, aw bi thamma fuh, nahu wa azlafna thamma al-akharin. Aw bi hunalika ndikan, aw hinna. Wa huna noon, walla wa hunna bid-dammi. Iyo. Damma o noon ma takhfif ko lil qurbi. Iyo. Wa qad ijtama'na. Iyo. Hanna wa hinna wa minhunna lahunna biha. Dhatu shama'ili wal aymanu haynumu. Wa yuqalu, ne wiya hannat mawdi'u huna, ɗo huna anno. O wi wa dhikruha hannat wala tahannati. Wa qad yuradu, yama muye bi hunalika wa hunaka wa ha huna. Yo, wa qad yuradu bi hunalika wa hunaka e wa huna az-zaman. Saaji muye zarfu zaman. Qala ta'ala hunalika. Eyi. Eyi, hunalika. On waktu. Eyi. Ubtuliyal mu'minun. Joofi ɗo ko zaman. Qala, wa idha al-umuru tashabahat wa ta'azamat, fa hunaka ya'tarifuna ayna al-mafzar. Ko on zaman. Wa qala, hannat nawaru wa lata, Wa hunna hannati wa bada alladhi kanat nawaru a jannati. Hannat nawaru wa lata. Wa hunna hannat. A faami? Eyo. O wi, la talhaqul kafu siwa dhi ti wa ta min al muannasi wa ma'ha thabata. La talhaqul kafu, kafo. O ƴeŋotaako ko siwa dhi, dhi ne wiye dhika. Ti, ti ne wiye tika, ta ene wiye taka, min al muannasi. Ene wonno en kaari ɗum, muannasu gooto no joofore fodde sigaji 10. E nder sigaji 10 ɗi ko ɗiɗo tati gonta e kaf. O yiɗi wiide ko dhi, e dhihi, e dhihi, ɗiɗo fof mbattaaki. Kala jettiɗo ha. Tiito kadi jettiɗi ha ɗi mbattaaki. Won ɗin jeegom mbattaaki. Zaatu, zaatu kadi wattaaki. Wadde ko 10 wonno, tati tan gonta e keef. La talhaqul kafu siwa dhi ti wa ta min al muannasi. Wa thabata noon ma'aha. O wi ka tilka, way koto tilka ni taalika. Ka tilka taalika, Wa talka tika, wa tika tilika, wa dhika dhayka. Wa rubbama ullaka qila alik, qila alika, kama yaquluna hula udhaika. Wa qad rawa Ibnu Malikin dhanika an ba'dihim wa hakadha tanika. O wi taalika ka tilka. Tilka rusulu faddalna ba'dahum. Ne sella so wona Qur'an mbiya taalika rusulu faddalna. Wa talka, ene wiyee talka. Elle tan yiɗi ko taalika wa talka, ɓee ɗiɗi fof ene mbiyee ka tilka. Ɓe mbiyee ko tilka. Eyi. Tilka rusul faddalna ba'd, mbiyaa talka rusul. Taalika rusul e tilka rusul. Aywa. Tiika wa tayka. Elle tan a faami de, tiika ene janngiree tayka. Ene janngiree ka tiilika. Tiika kam ne ɓe lugaaji ɗiɗi. Tiika e tayka e tiilika. Wa ziika ne janngiree zayka. Iyo, ni wiya ɗum. Ka tilka taalika ka gawli. Ta'allam anna ba'dal ghayyi rushda, wa anna li taalikal ghumaran qisha'a. Wa anna li taalikal ghubaran qisha'a. Ghubaran qisha'a. Bismillah. Ka tilka taalika wa talka wana. Bismillah, tiika wa tayka e tiilika, misal ka gawdi. Bi ayyati taalika li dimanil khawali. Arafta manazilan law tandiqina. Bi ayyati. Tiilika. Bi ayyati tiilika. Wiye tiilika, ne wiye tayka. Eyo. Wa rubbama, ene waawi, ullaaka. Qiila wiya aalika. Ne waawi wiyede ullaaka, ne wiya aalika, wiɗi. Ka gawli, ma bayna illaaka ila ulaaka. Ila ulaaka, ila ulaaka wana. Eyo, wa rubbama ullaaka, qiila aalika. Kama yaquluna, no ɓe mbirata, haula'u. Walla mbiya zaika, fi zalika. Ɗo wonno zalika, ene wiye zaika. Eyi. Faamde. Aha, kama yaquluna hula'u. Hula'u, mbiya hula'u. Hamza o watte ha. Wa qad rawa Ibnu Malik, Ibnu Malikin haali zanika an ba'dihim. Wa hakadha tanika. Elle janngino zanika, ene sidde wiye zanika. Aha. Mudaaf o no hoɓɓita. A faami de, ɗimmo watta ɗum yaay. Waɗanne a faami de, sakin o watta ɗum yaay. Faami. Fa zanika. Faam, sani mudaaf ayno watta ɗum yaay. Faam, wiya zanika. Wa qad rawa Ibnu Malikin zanika. Lughatun fi zanika bitashdid, haythu abdalu thaniyal mutadaifayn, batti on yaani. Wa hakadha tanika fi tanika. O wi, zal kafu, wa bi arayta, arayta, zal kafu, kafu, oɗo kafu, qad ittasala biha. Arayta noon, oɗo kef ne jokke mum. E biha, ha kadi omo jokke mum. Ha ka hurufal jarri, kaful khidabi o haaldata. Wuldu bono wi, wa bi arayta, wa biha qad ittasal, zal kafu wan naja ruwayda hayyahal. Wa wi arayta, arayta, wa biha, e ha ismu fi'li amri on, qad ittasala zal kafu, oɗo kef jokkima hen. Wan naja, naja kadi mo jokka, ruwayda mo jokka hen, hayyahal mo jokka hen. Nokkuji ɗi kaful khidabi jokkoto, taw wona babul ismul ishara, ismul ishara tan. Wa bi arayta muwafiqatan akhbirni. Mughniyan, omo heƴi noon lahaaga alamatil far'i biha. An lahaagi ha bittaji. Mo yoni ɗum. Araytaka. Araytakum. Arayta kunna. To makko to kefto tan nandi mbatta, amma ta on ala. Hay so ko debbo kalda wiyata araytaki. A wiyata araytika, ala. A wiyata araytukunna, ala, arayta kunna, araytaka. Ɗum woni mughniyan lahaqa alamatil far'iyati biha, an lahaqiha bitta'i. Wa laysa al isnadu ilayhi muzalan an ta'i. Isnadu ilayhi o wona ittaga ta o khilafan lil farra. O wi isnadu yettaake. Famide. Wa biha ha bi ma'ana khudna wa haka huruf al jar. Wa ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya. Wan naja bi ma'ana asri'. Ruwayda bi ma'ana amhil. Ismay fi'layn tawla masdarayn. Fa yakunu kaf mudmara. So ɓe ngoni masdar kay nden kaf so ɓe jokkima kaf, kaf ko dammi. Ruwayda bi ma'ana aqbil aw aqdim. Ruwayda bi ma'ana famide amhil mbiyen noon. Hayya hal bi ma'ana aqbil aw aqdim. Wuldu buna jokko wi hasibtu. Kafo jon hasibtuka. Ni'ma omo jokko hen, bi'sa omo jokko hen, kalla, bala, absara wa laysa, qul biha qad wusila. O jokkama, kam kafo ɓeɗo, qalilan noon jiddan. Ne famɗi kono wona. Hasibtu ka qawlihi, lisanu su'i tuhdihi ilayna, wa hinta wa ma hasibtuka anta hina. Bismillah. Ni'ma e bi'sa, kalla, bala, absara en fof, wa laysa, qul qad wusila biha qalilan. Wa faslu seenide hatta mbihi al mujarrad min kafil khitabi o. Seenirama o bi ka ana. Mbiya ha ana. Za. Qad darar. Yani bi damir raf'in munfasilin. Ɗum lombo. Ka qawli, a hawli tanfudustuka midra wayha li taqtulani fa ha ana za imara. Famde. A hawli tanfudustuka midra wayha li taqtulani. Fa ha, ade za, ade mbiya fa ha ana za. Fa hadha ana. Mbiya fa ha ana za. Eyo. Wa fasluha bika ana qad ittarat wuldu bu nawi. Wa bi siwahu non nadiran aidan warat. Yani faslu woniri ko wana ana. Nadiran aidan. Wa fasluha bika ana qad ittarat. Wa warada al faslu wa bi siwahu nadiran aidan. Ka qawli, ta'allaman hala amrullahi dha qasaman. Faqdir bi dhar'ika waqdur ayna tansalik. Ta'allaman. La amrullahi. Hadha qasaman. Faqdir bi dhar'ika wanzur ayna tansalik. Wa qawlihi, wa nahnu iqtasamna al-mala nisfayni baynana. Fa qultu laha hadha, laha hadha wa dha liya. Wa nahnu iqtasamna al-mala nisfayni baynana. Fa qultu laha, mbimomi hadha laha. Wa hadha liya, o wi ha wa dha liya. Waɗi. Wa qawlihi, ha inna dhi idratun. Illa takun nafa, fa inna sahibaha musharikun nakal. Ko inna hadhihi, inna, ismu inna o hakkunde makko e inna o ha o lomboɗo, kono ha o aditi, o wi ha inna dhi. Mo wayno tan mbiya faami de. Inna hadha lahuwal qasasul haqq. Joni mbiya ha inna dha lahuwal qasasul haqq. So wona Qur'an. Ha inna dhi idratun illa takun nafa'at fa inna sahibaha musharikun nakadi. Ina waɗa. Iyo. Wa qad tu'adu ba'da an qad fusilat li ajli tawkidin lima qad wudi'at. Wa qad tu'adu, ha o ene artire, ba'da an qad fusilat, caggal o sernanoma ismul isharati o, li ajli tawkidin lima qad wudi'at. Eɗen jannga ɗum, ha antum, ha ula. Ha antum kadi ula ene jannge. Eyi. Ha o ha naade koto ula to. Antum lombimo ɗon, o ardinama, a wi ha antum. Sa aji kadi a artira, ɗum woni wa qad tu'adu. Na o ha antum ha ula. Ɗum noon ko li ajli tawkidin lima qad wudi'at. Ashir jofor li uzmatin pour mawnugo, walla li uzmatin pour mawninde. Joforo lima qad qaruba wonande ko ɓalli Jooforɗa ɗum bi ma ji li diddihi. Ko aranta mbenji, ko ɓalli. Yani o wi aɗa adda ismu ishara, ko hanno jofanede qarib, gaddaɗa ba'id. Taw ko ta'ziman lil mushiri walla lil mushari ilayhi. Saaji ko ta'ziman lil mushiri, kanko mushiri o mangu makko jofoto, walla ko ta'zim lil mushari ilayhi fo ne waɗa. Ashir jofo li uzmatin sabit mawningol. Joforo lima qad qaruba wonande ko ɓalli bima yaji li duddi. Ashir li uzmati al mushiri ay al mushari alayhi. Nahwa Allah wi wa ma tilka bi yamini ya Musa. Tilka kay a faamide addede ɗon. Wona hunde woɗɗunde. Sabi Allah ala ko woɗɗi ɗum. Kono mangu Allah noon. Eyi. Aha. Walla mawnigol musharu ilayhi, mangugol naw fa dhalikunna alladhi. Ay, Yusuf kay, wona goɗɗunoɗo. Kono ko teddinde mo, mawninde mo debbo o, nde haalanta ɗum ɗo, nde ko mangu makko ɗo tolni e muɗum. Fa dhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Wa awjiba, waɗɗin hikayatal haali, wadde alhaali o hikaya. Idha bi nahwi dha kunta mushiran. To tawi ko dha joforɗa, e waɗɗin ɗum. Tanfuda, nden de sa waɗi ɗum woni a siyanan li ba'idi. Idha bi nahwi dha kunta mushiran li ba'idi. Waɗɗin ɗum tanfuda woni tiina. Woni tiina firti ko actu o kadi aɗa wawi waddede noon. Eyi. Saɗa haalta hunde, joforɗa a faamide hikaya o. Wa awjiba hikayatal haali idha bi nahwi dha kunta mushiran li ba'idi. So tawi ko dha joforinɗa. Faamide. Waɗɗin hikayatul haali o. So dha joforɗa ko woɗɗi, joforɗa dha ko woɗɗi taw ko ala sabili hikayati. Nahu, Allah ne haalda Musa nde waddata e waajo wi, "Hadha o min shi'ati, wa hadha o min aduwi." Wan noon tanfuda ci'a e fil aksi. So mbejji mun ari kadi mbawa wawde wadde noon. Wa rubbama ta'aqaba, aɓe lomtodira. In waqa, so woni qablahuma alladhi, qablahuma ko adiɓe, alladhi nden hunde qad wudi Allah ko isara lelnanteno. Ko isara lelnanteno ko so haalama gasi. Aɓe lomlomtodira, bi maana joforɗa ko ɓalli, wonande ko woɗɗi, walla joforɗa ko woɗɗi ko ɓalli. So tawi ko ɓe jofeteno ko kay, yani gila ɓe kaalaka. Ka qawlihi ta'ala muttasilan bi qissati Isa. O jokke qissa Isa ha gasi, o wi, "Dhalika natluhu alayka." Ay ko hadha o Qur'an natluhu alayka min al-ayati wa dhikri al-hakim. Caggal o wi, "Inna hadha la huwa al-qasul haqq." Ay ko inna dhaka. Yawtanoɗo Isa de, la huwa al-qasul haqq. Kono tawde fof ɓenni. Qur'ana o jangtima, te ko Qur'ana o woni ɗo. Haali qissa o gasi. Wadde dhalika natluhu. Ay dhalika o ko hadha. Inna hadha o ko inna dhalika, kono fof ala basi. Wa rubbama ta'aqaba in waqa qablahuma alladhi qad wudi'a lahu. So ɗum ɓenni, ashir joforo bima yaji li wahidin ila jam'in. Ko aranano goto, joforɗa ɗum ila jam'in. Mbiya hadha, hadha taw ko al ulama'u. Eyo, a wisanay walla joforo ko arno ko goto fewde ɗiɗo. Hadhani qa'imani, mbiya hadha qa'imani. Walakin qallila, kono famɗin noon. Ashir bima yaji li wahidin ila jam'in ka qawli, "Wa laqad sa'imtu min al-hayati wa tuliha, wa su'alu hadha an-nas kayfa labidu." Wa laqad sa'imtu, hasti, min al-hayati wa tuliha. Wa su'alu, walla wa su'ali. Wa laqad sa'imtu min su'ali hadha an-nas, e namdugol ɓeeɗo yimɓe, kayfa labidu, kayfa labidu, tan anci ɗum. A wisanayni, nahu awanun bayna dhalika, wiyani bayna dhaynika. Tawde ko la farid wala bikrun. Ko awanun bayna dhaynika wa bayna dhalika. Ko bayna dhalika al-madhkur tan. Walakin qallila. Wa qawli, "Inna lil khayri wa lil sharri madan, wa kila dhalika wajhun wa qubul." Inna lil khayri wa lil sharri madan, wa kila dhalika. Kala gotel e ɗiɗi en jogi wajhun wa qubul. Yo ɓamtira al-mawsul. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه.